kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu banda men funnange hirnange rawo e wargo debbo e gorko sukay mawdo bambetedo e bambo jam Allah moddi nyalle mon min calmini on min juurima on min donima on min ñaguima duwaw e yafuya yewtere mon yewtere men wiyetende bitten sernabe men arti wayno wayanno ni taw karalagal ngal heeti non ko gorko mo kanila kanniraji Djiby Dieng o ga bangi ko musidɗo modon Daha Thiam bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe so tawi ko awa wonno en nangui danewu so tawi ko raddo wonno en nangui marodi ladde adde mi wiide noon en bitti sernaɓe men hewɓe no fewi e jeehino galle Cheikh Tidiane sa wi galle Cheikh Tidiane ko galle Sérif Mouhamadoul Habib sa wi galle Sérif Mouhamadoul Habib Sérif nani Seydina Abdoul Moutalib ko on galle en jeehino toon hande noon ɓe gari ɗo gam haalande en hol kanko Sérif Abdoul Moutalib mo ganduɗa hoorema oɗo saaha e ngoɗo weeyo e oɗo jamanu e ɗiɗo hojomaji e leƴƴande kanko jooɗe galle Sérif Mouhamadoul Habib ko tanum Cheikh Tidiane Sérif kono kadi ko ɓi Sérif Mouhamadoul Habib ɗum tan yoni aadi holɓe gadden ɗo ko musidɗo men denɗi men ceerno men biyeteɗo ceerno Alpha ko li o yetta o jeeya ko toon e gollera e wonde ceerno Abdoul Ba gonɗo ɗo e Dakar koye galle he ɓe goni e kamɓe gadduɗen ɗo gam rendude mabɓe yewtere e mo ganduɗa ko Sérif Bane Hasim Tanum Rasul sallallahu taala alayhi wa sallam yo Allah hokku en ñallude e barke tani ko hen e barke makko ya barke Rasul billahi sallallahu taala alayhi wa sallam ɗum noon ala no mbaɗɗen min sonami totta ceerno Abdoul Ba o salmina bandiraɓe ceerno Abdoul bisimilla ma. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ceerno Daha min calmitima min calmina dendagal gonɗo e galle he sen gummima ɗon eɗen calmina galle Mawlana Seydina Cheikh Mouhamadoul Habib e gardugal khalifa o garden sababu muɗum Seydina Cheikh Abdoul Moutalib Tijani mo ganduɗa hoorema kañum woni khalifa ceerno men Cheikh Tidiane e ɗo Afrique de l'Ouest eɗen calmina hono miñi ko porte parole galle Cheikh Tidiane Seydina Seydi Ali Haydara Tijani eɗen calmina kadi hono miñi ko kadi Mawlana Seydina Cheikh Oumar ko noon tigi calminirten dendagal Zawiya Cheikh Mouhamadoul Habib fof ko noon eɗen calmina dendagal bandiraɓe fuutankoɓe e heeride kono eɗen calmina Sénégal eɗen calmina Afrique eɗen calmina dendagal leydi ndi e wonɓe caggal leydi alhamdoulillahi rabbil alamin so tawi en gari noon hande e yewtude Chérif Abdoul Moutalib gari hen gonga tigui Allah jarama ceerno Abdoul Ba golle ma jooɗi peewi mbaɗa andi saɗa haala Sérif so tawi mi waɗani ma frein à mer tan ka jaaho kono hade nden en dokkat musidɗo men mo ganduɗa alhamdulillah rabbil alamin Allah jettoɗi godini jomirajo on mbaɗe bawɗo o falilahi alhamdu ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo dariɗo neɗɗo bittuɗo neɗɗo jangguɗo ko Hafiz Qur'ana kadi ko neɗɗo baɗɗo fayida no fewi biyeteɗo ceerno Alpha Ali addinani mo sinkudemo noon gam ko dendam ala kaldumi ko Allah kadi heɗotoɓe ne gandi kalme makko ko gonga ceerno Alpha Ali a haccitima ñebbe bisimilla ma. mi wima Ba assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bandiraɓe julɓe min calmini on min juurima on min duwanima on nonne kadi min ñaguima on duwaw min jafnima on kala haqqe kadi min jaafima tagore nde foof ceerno Daha Thiam min calmitimama ko adi foof emin jetta Allah emin jettanma Allah e wurtede e teddinde e ɓamtude jeeyaɓe Allah
teŋti e taniraɓe nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ardiɓe e taniraɓe nelaɗo Allah hande en gueɗo nangue Sharif Abdoul Muttalibi to banggue duuɓi ɗi e banggue darade e maqamu ahmadiyya e banggue darade e maqamu muhammadiyya koye hooreɓe he o jeeya jettoɗe godani Allah e hande koye lomtiɓe Sharif Mouhamadoul Habib no ceerno o wini Afrique l'Ouest nde seydina cheikh radiallahu anhu yamiri Sharif Mouhamadoul Habib yo arga zawiya sanani zawiya Cheikh Tidiane tan ko goto ɗo leeliɗo zawiya sani Dakar Pikine ɗum noon hirnage Afrique Allah addi Sharif Mouhamadoul Habib ɗo o ari ɗo henno 50 kamɓe mbiyata 57 ɓe mbi ko 53 nden Allah wurnimo ɗo ha 83 o rutte Allah premier khalifa makko Sharif Zeynul Abidin e Sharif Abdoul Muttalibi oɗo jiidiyumma e baaba duuɓi sappo 93 e ngeeɗo nangue Sharif Abdoul Muttalibi umminɗo Sharif Taha haalde haala muɗum o ko oɗo jooɗi e ngeeɗo nangue falillahi ilhamdu o jokki gollal ngal haa ɗo tolniɗen ɗo no Cheikh Abdoul Bawini omona wondi e miñi ko en jogiiɗo konngol galle o Seydi Ali kamɓe jiidi yumma e baaba Seydi Oumar on ɗon kamɓe jiidi baaba ko mawni men kamɓe ɓeeɗo ɗiɗo Allah heddi ɗo ɓiɓɓe Sharif Mouhamadoul Habib ko heddi ko taniraɓe e baaɗiraɓe kamɓe ɓe gondi ɗo Sen Taha Allah jarama a jarama hande ko altine eɗen gandi ko jeeɗiɗi e août hitande nde ko ujunaje 2023 en calmini noon dendagal yeeɓiyankoɓe e ndeɗo yewtere ko wayno Wuddu Saren men to dowlaji dentuɗi Amérique eɗen gandi kamɓene koɓe yeeɓiyankoɓe meɗen no fewi en mbawa wasde haalde haalnoɓe Sam Farba Jeewu eɗen gandi nan ɗo e Dakar jeeya ko Dial ko yeeɓiyanke men no fewi salminama tigui rigui kañumne e juurama almami e gaydo Hadja Houleye Diagne farmata gaydo ɓeɗo kadi ko yeeɓiyankoɓe meɗen no fewi no fewi no fewi no fewi no fewi ɓe calminama ɓe juurama en kadi Moussa Baba Yaya Lamine Coumba Kadiata en wonde Mamoudou Yaya Lamine Coumba Kadiata ɓeɗo fof ko yeeɓiyankoɓe e meɗen eɗen gandi kadi o mo ganduɗa ko musidɗo men sehilli men mo ganduɗa haqqille mum e miijo mum fof koye men woni Alaji Wullum Sarr ɗo wawi wonde no woniri fof o salminama tigui rigui o juurama ceerno Abdoul Ba ko namdal gotal tan joguimi nden ɗon namdal ngal mbaɗi ɗum cibbi jaam jaam yewtere nde noon ɓe teddini Sharif no fewi nde wonno kala garɗo ɗo ko mintaji capantati heewi hokkede onon noon ɓe mbaɗi noon mintaji capantati e joyyi sababude hormade Sharif o itan ɗum gueɗal tanum ngal jeygal ɗum noon kadi min hoorema weltimi mi yiyen hoorema fewi nde wonno ɗum ko gueɗal ngal hokki on hokki Sharif kono kadi ko gueɗal ngal ɓe dokkimi ɗum noon ceerno Abdoul namdotomi kanko Sharif mo jewten hande o Seydina hol hitande nde o jibina e holto jibina holto jangdi hol kawiti Allah ɗo Allah rokkimo e holnde o jooɗi e jappere nde hande lomtade e jinnaɗo makko Sharif Mouhamadoul Habibou e hol golowole makko e hol gurdam makko e Fuutankoɓe ɗum noon nde ɗo ragare ko onon ɗiɗo ndendi ɗum mbaɗon ɗum cibi jaam jaam bisimillah alhamdulillahi rabbil alamin Taha ceerno Taha Thiam alhamdulillahi min beltima no fewi alhamdulillahi e hokkede hande yo feññinan julɓe ndeɗo moƴƴere Allah waɗani leydi men Sénégal ko adi fof ko moƴƴere wonande ummide e nulaɗo men sallllahu alayhi wa sallam ɓe wasino sahabaɓe makko o wi inni tariku fikum saqalayni awwaluhuma kitabullah o wi mi acci gueɗe ɗiɗi teddude manam kewde valeur arwande fof ko deftere Allah teddude nde ɗum noon alhamdulillahi Allah hokki hen Sénégal gueɗal timmugal darade e deftere Allah kono noon kadi Allah hokki Sénégal ɓuri sadde hande e zamanu ko gandanɗa hoorema ko Allah waɗani ɗum keeride e wonande nulaɗo wi acciɗo ahlu beytu rasul woni hono ɓesgu makko ko ɓen garden hande yewtude saabu sen yewti e maɓɓe fof nawarat fof dendagal to tanum nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam woni hande kañum yewtete kono dendagal to julɗo kulɗo Allah woni kañum woni hande yewtanede kañum woni yewtete yewtere muɗum saabu nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam haali e hadis woni kanko woni ana jaddu kulli taqiyin kala kulɗo Allah min nulaɗo komi tane manam komi mamma ɗum noon so tawi en jewti Chérif Abdoul Muttalib
en jewti dendagal ɓesgudiraade Allah sallllahu alayhi wa sallam sen jewti kadi ko faati e jikkuji makko en jewti dendagal moƴƴiɓe meɗen sen jewti e gandal makko kadi en jewti e dendagal seeremɓe meɗen e sifa dabɓo tan inchallahu taala pour hokkude ceerno alpha daña haalande en ko ɓuri heewde inchallahu taala e gurdam makko no wayno gurdam makko gasata e moƴƴereji kono noon konko seydi abdoul moutalib ko ɓuri heewde e waktuji makko ko baɗɗo ɗum e dewe Allah o wona neɗɗo ganndanoɗo sabu julle awqatihi kana mustaghilan fi ibadati rabbihi e dendagal waktuji makko fof ko kalten ɗo ko kala wondunoɓe e chérif mouhamadoul habib no gandi ɗum kala ganduɗomi kadi ne andi chérif abdoul moutalib weeɓani andude kono noon alhamdoulillahi rabbil alamin Allah noon e moƴƴereji muɗum woodi no muuyiri ha ko gandanɗa hoore ma feññini e makko maaje bempejje feññini e makko ko gandanɗa hoore ma dendagal hande leydi Sénégal walla dendagal Afrique fof yi nafoore mum ha Allah feññini e ko laaɓi moƴƴereji Allah waɗi e makko so tawi noon to ɓoɗɗen fuɗɗorade ɗo konko ko jibinande hono maghrib hono to leydi ceerno o Cheikh Tidiane jibina to manan to leeli to e jaafa ɗon seydi Ahmada Tidiane jibina ko Algérie woni ayni maadi kono seydi Abdoul Moutalib to jibina to wona Maroc ko toon o jibina ko 1950 woni 31 décembre 1950 o jibina kadi koye nokku ene wiye Marrakech eɗen mbiya Marrakech ko nokku gandaɗo nokku gandal nokku teddungal sabu sen mbi hono Mouhamadoul Nazifi e baddu yakotatul faridati yimɓe fof no gandi dendagal Tidiani yenki ne andi hol on baddu yakotatul farida alfaqihil kansusi ene jeeya kadi innuɓe mo kanko Chérif Abdoul Moutalib ene jeeya kadi jangguinɓe mo alhamdoulillahi rabbil alamin e jikkuji makko ene jeeya hen wonɗo neɗɗo jankiniɗo alhamdoulillahi rabbil alamin dendagal moƴƴuɓe fof ene jiɗirimo on jikko sabu woodi ko Allah feññinta e makko o jaɓata mukko ɓadiɗo anda ɗum o jaɓata mukko mo Allah waɗi kumpitiɗo haala ɗum kono noon ene jeeya e ɗin moƴƴereji daiman yimɓeɓe Allah hokku moƴƴereji ene keewi yiiɗo nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e mbaadi makko ɗum tindinta hunde nde ko gonga ɗum tindinta hunde nde ko kattude moƴƴereji mbiɗa jogui musidɗo goto ene wiye Marsal o wi ɓe meeɗi jooɗade télé e jaafa ɗon wona publicité e Walfadjiri eɓe jeeɓa ɗum en direct Allah waɗi debbo goto omo joddi e muɗum to yeɓata télé ɗo ha yi Chérif Abdoul Moutalib o wi la ilaha illallah ko o jiinomi tigui mi hoyɗini mbiɗa yinulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam hawre musidɗo wi aɗa andi o wi ala mi andama o wi o ko tanum nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗum noon alhamdoulillahi ene feññini tan so wiyama moƴƴere haadi koye nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wadde sen mbi ko dontuɗo nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko ƴiƴam nulaɗo Allah sallah sallam ɗum yoni kala moƴƴere mbaɗen ceerno alpha ɓurata wawde en inchallahu taala ɓurata wowde kadi inchallah haalde ko wayni o yaajnane inchallah ceerno ɗaha kala ko jiɗɗa inchallah namdade hen fof en goppi e jungo jinnaɗe men ceerno alpha o ɓeyɗo yaajnande bandiraɓe julɓe yeɓoɓe hono émission men inchallah anduɗum Pinde TV e andude moƴƴeɓe meɗen assalamu aleykum wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh ceerno Abdoul Ba golle ma a jooɗi peewi kanko woni almami to zawiya ɗo ko neɗɗo kadi dariɗo ko cukalel kono ko mawɗo wonno wonata mawɗo ko jogade gandal jogade haqqille ceerno alpha namdal ngal ko gotal tan ko namdade tan toujours kanko Sarif o haali ɗo jibina andude kanko oto janggi e andude kadi darde makko e diine l'islam o e an gandina yimɓe kadi e lomtugol makko galle ba makko Sarif Mouhamadoul Habibou hol darde o dari toon galle o no wawno ni ene wayi noon ha joni walla ala wonko ɓeydi hen walla wonko usti hen jarama Mouhamad Taha Saif Taha Thiam a jarama de e ko jokkude ɗo seydi Abdoul Ba haali ɗo e kanko caggal nde o jibina no wimani janngude mo seydi Mouhamadoul Nazifi kansuusi ko e ɗo tan min jokkantuma kanko mawɗo o
nde o daña kanko Sidi Abdoul Moutalib Tijani e mawɗo o nde wonno Allah no holluno ɗum oɗo ñalawma hannde e jonde makko ɗo henna hannde mawɗo o kañum humpanoka mani bammakko bam makko Salif Mouhamadoul Habib eske waddimo e bamum yummakko Sharif Tayyib on koye adiɓe wonde Cheikhu Zawaya zawiyaji Cheikh Tidiane kala gad mawɗo e leñol he ɓi Cheikh Tidiane gonɗo mawɗo wiyete Cheikhu Zawaya e kañum woni ceerno zawiyaji ɗi fof koye adiɓe he on o wondi e muɗum duuɓi limtinɗi babiraɗo o waddimo e muɗum ko tarbiya caggal jangde nde ko yo tarbino e makko andi seydna cheikh radiallahu anhu kanko ko annabi sallah sallam caggal yamirore Allah wimo ahmada tijani bagiya laka sey aɗa heddora o janggi qur'ana o arti o mona jangguina o janggi saria o arti o mona jooɗi o mona jangguina duɗe nana jaaha hoore boowal ko ɗo hatifu rabbani Allah ha ewnimo téléphone o wimo aɗa heddora ya andoyam o andi bindi o jooɗima o mona andina ko ɗo woni ɗo joom deftere ndewi wa jaala fi talbi ahlillahi zaka adatu kullu abidin awwahi nde o wiya noon nde hankkadi ko nden o ummi yiiloyade alliyankoɓe ɓe Cheikh Tidiane yiiloyi omo ara duuɓi nogas e ɗiɗi o yeehi o yiiloyima duuɓi nogas e ɗiɗi omo yiiloyo seere mbe o dañi capanɗe jeeɗiɗo waliyu Allah omo wondi e muɗum goto hen fof ha ɗaccitimo nde o arti nde o naati duuɓi nayyi omo yiilo liggorade ko seeren ɓe ɗaccitinoɓe ɓe omo rewra Allah duuɓi nayyi omon nder omo rewa Allah ɗiɗo duuɓi nogas ɗiɗi ɗi o yeehi e ɗi duuɓi nogas ɗiɗi ɗi o wuuri ko adi jagol makko hawri nogas goo hawri ko capannayyi e ɗiɗi o naati duuɓi nayyi hawri duuɓi capannayyi e jeegom sa hasbi joom almuɓe ɓe ene gandi ɗon daddi martabatul waliyu capannayyi e jeegom ko ɗo annabi sallah sallam wimo hankkadi woppu seeɗen ɓe ma ɗo kadi feeñanimo caggal duuɓi nogas e nayyi almudo makko tigi rigui almudo makko kormiɗomo ene wonde makko ko o yiyata nelaɗo sallah sallam wiye Mouhamad ibnu Arabi Damrawi on yiyatnomo ñande hen noon Cheikh Tidiane radiallahu anhu annabi sallah sallam wimo hankkadi ibnu Arabi Damrawi mission ma timmi ɗacciɗanmi yinira e tanam o ñande hen o yima o feeñanima o wi wa daa kullu suyukhika wa dar ana murabbika wa cheikhuka al abar ko ceerno men o oɗo no tarbinoyino ɓeeɗo ni Sharif Mouhamadoul Habib nde waddatamo e bammum yumma ko Seydou Tayyib Cheikhu Zawaya oɗo o arte juuɗe muɗum oɓe gondi duuɓi limtinɗe nde on rutti e Allah miñum bammakko ne wiye Seydi Ali lomtima Cheikhu Zawaya Sharif Abdoul Moutalib o wi ɗum a gasnani tarbiya madi han kadi jokkoy kadi to bamma o wonde muɗum kadi ha gasi kanko nde o arata ɗo tawi ko o gasni naywude ɗo o arata tan o yillo e gueɗe ɗe ceerno o wima wondemo joom gueɗal e wondemo cuuɗiɗo e wondemo birniɗo babiraɗo toon tan woppimo kala waliyu Allah gonɗo toon mawɗo e mabɓe babiraɗo wiyatamo ko yawo tarbinoyo oto won ɓiɗɗo yo won almudo Allahu akbar eyyi ko ɗum ɗo heblanno oɗo ñalawma baaba o heblanno nde o woni toon o tarbini so ari ɗo ari ñalawma goto o wonɗo o yetti babiraɗo o wimo haal ko jiɗɗa min codanma duccitoɗa neɗɗo yiiɗi wonde e hufde yummum e bammum o wi an baba mbati min a jibinanimi o wi hankkay o wi mbati nenam lalla dahura wona nenam o wi joni ɗaccamin wona ɗo o wi ala ɗo ma wonɗo hanatta yidde ya hotta Allahu akbar andi ɗum ko ñalawma oɗo ñalawma nde wonno ko keblanoɗo ɗum woni gueɗal makko ngal no fotiri falillahi lamdu wa shukru wal minna nde Allah artirimo ɗo babiraɗo o nde yani 83 fof omo heddi toon o yahat tan omo arano yaranno omo ara babiraɗo on tawani mawniraɗo o Sharif Zeynul Abidin nde woni awwalu khalifa duuɓi sappo jooɗi komo yaha omo ara nde wattidi nde are yaltude aduna tawi o ari omo ɗo kadi ko nder tan o woni waɗi ñalawma hedde e jagol mum balɗe tati o yalti o wimo seydi Sharif Zeynul Abidin mbaɗo ñaguima balɗe gueɗe tati mbaɗa tinno kala astahfirullah mbaɗatnoɗa e ñalawma ɓeydu tinno kala e sadakeji mbaɗatnoɗa tinno ɓeydu hande tinno yaltu e wuuro he jaaha e beddaji Dakaru jiiya yimɓe ɓe jiima ɗe gueɗe tati o ñaguima ñande o wimo noon e ñande rutti Allah ko balɗe tati o ñalli ko yaade ñande Laylatul Qadri e korka sadakeji ne jaa hoore bawal istighfar ya hoore bawal ɓe juuli ɓe naafli ɓe gayni ɓe duwima guila ñalawma ha ɓe gasni naflude nden ɓe ngabboy o ngabboy ni no jooɗoruɗen ɗo hirande ɓadina foftade
ko ɗo henna o ƴetti longere o waɗi e hunuko o telli e 16 mo hufno tabal e ñiiri o jooɗi e leydi ɗo jooɗi ɗo ko ɗon o yalti aduna allahu akbar nande leydi to gadri tawi o dondiri e yimɓe mbaddi yembatini muuri en juurmo wuuri falillahi lamdu oɗo ɗum ɗo ɓe jiiɗa haale min kadi mi wondani makko mi wondani makko Allah andinam hol kanko tan no ceerno o wiɗo joni ni jeyaɗo Allah yimo e télévision wi jaam o de ndi jibiniraɗo Allah nde ko oɗo eyyi ɗum ko lomtiɗo dañrata noon en kaali lomtinoɗo Cheikhu Zawaya o wonde mum duuɓi sappo pawɗi en kaali Sarif Ali o wonde mum duuɓi nogas pawɗi alhamdulillahi rabbil alamina ko afa mum ɓiyum debbo o jogui ene wiye Lalla Malika yumum Seydi Ali to kara Seydi Ali ɓurɗo falillahi alhamdu kanko oɗo gorko ko ɗum ɗo o wuuri Sarif Zeynu nde rutte Allah ko 93 Allah hoddiri jonde makko o jooɗi juutani Cheikh Tidiane radiallahu anhu feeñanimo e mbaadi feeñande dañi ko hollimo dañi ko haalnimo ɓesgo Sarif Mouhamadoul Habib ko moƴƴuɓe so ɓe jooɗi e wono sal oɗo wiyete ko sal riyade ɓe jogui ɗum to dow to ɓe jooɗi kamɓe fof ɓe gottima ɓe gasni o haalaniɓe Cheikh Tidiane feeñanimo e ndiɗo mbaadi hollirimo ni haaldiranimo ni eɓe jogui miñiɓe babiraɓe maɓe jiiɗi yumma baba yummiraɓe maɓe jiiɗi yumma baba ne wiye Seydi Fatouddine Tijani on ɗon ɓe mbimo Seydi Fatouddine namdo tani holko haalani Seydi Abdoul Moutalib eyyi kanko o mandi ko holla ko e kono alay saago renda e bandi ko en ɓe joni on nde naati nder kamɓe so goto maɓe naati nder uddi tan yiya so noddi annabi nototo ɗum so noddi ko Cheikh Tidiane nototo ɗum allahu akbar cheikh wimo mbiyamo mbimi yo noddu min jamirimo yo noddu ko andi neɗɗo no lomto baba ma yi lomtoɗa galle baba e yo kono baba no ma yo lomtoɗa sirru lomtete ko Allah lomtete ko neraɗo sallallahu alaihi wasallam hollimo haadi ko lomtiɗo ba makko waɗa wiyano yo ar waɗa ɗo zawiya kanko o ari omono lomti e zawiya he joni ko ba makko tottano yo lomto Cheikh Tidiane ko o tottama yo lomto kanko allahu akbar ɗum woni yo noddu o noddi 97 ceerno Mahamoudou Dia en goni ardiɓe jonde nde galle Cheikh Oumar ceerno Mountaga Neli Habibou Nourou Habibou mi anda no mbiyata Makki Habibou on hawruno hen emin jooɗi minen fof min gari min gummi Fouta min gari e noddandu he ɓe kaali koɓe kalano ɓe gasni ene jogui noon ko heddi andi ko wirni ene teddi ko wirni ene teddi andude ɗum e famde ɗum e haalde ɗum fof ne teddi ɗum noon Allah hoddiri yimɓe pamrani noon noddandu ndu noon haadi hankkadi zawiya o waɗama gasi ba makko wiyama yo waɗ zawiya ɗum o waɗi kanko o noddama ko ba makko wiyano yo waɗ ko omo waɗa omono lomti noon e galle baba o heƴata zawiyaji ɗiɗi mbawa wondude ɗon oɗo zawiya o udditoyi ɗum ko Nouakchott rawande o darni toon zawiya nana dari dingiral notade to banggue ziyara o udditoyi ɗum Saloum e ziyara wiyeteɗo Kokoto o falillahi lamdu ɗum fof ko yamirore Seydina Cheikh e ko ɓeydi e Tijaniya he e ko ɓeydi e felo bam makko so fini tuggandemo Dakar ha ɗo Fouta haaɗi funnague ha Bakel lebbi ɗiɗi tati ina ɗanni rewo e worgo Sarif Zeynou ko hono noon soɓe garti ɓe ndewa ɗo Saloum ene jogui nokkuji Tijaniyankoɓe kamɓe ko mission jokkude laawol ngol woni haaju maɓɓe ɗo ngol alano nawe ɗo ngol wonno yaññe ɓeyde ɗeɗo gueɗe fof kanko ɓeydi ɗum hen zawiya o nde udduta an Nouakchott rawane pawɗo seeɗa falillahi alhamdu yimɓe fof Mauritanie fof yiitima toon hoore muɗum e makko kanko o Seydi Abdoul Moutalib Tijani nde oɗo ziyara Kokoto waɗi kala tanum Cheikh Tidiane ha tengti e tanum Sharif Mouhamadoul Habib Allah ɓi Sharif Mouhamadoul Habib yiitima hoore mum Tijani ya yiitima toon hoore muɗum Tijaniyankoɓe toon ɓe jiitima joni o ko mongo waɗi usti miñiraɓeɓe ɓiɗɗo o so ummima ɗo Dakar naati e Fouta ala no cikkirta ala ko jakkoɗa sowona ko Seydi Abdoul Moutalib tan ari mawɗo men moƴƴo men ceerno Bocar Alpha sababu nde teddude yiiɗino lawol goto walla salaɓe ɗiɗi addinomo ha hoore fonde haadi o ɓandu teddi hankkadi o wawa yaade wuuro par wuuro no ɗen ɗanle may musde ni o ara kadi jiyaɓe Allah Fouta kadi jiyamo ha joni nana heble inchallahu kala ɗo Allah hoddiri kadi beele mo wed ruttitade toon kadi kanko fo e teddude e mawnude o yiɗidira julɓe jiyamo eyyi kamɓe ala moɓe jooɗani koɓe gaddi ko ala moɓe jogani so wona Tijaniyankoɓe e kadi ko ɗum ɓe tottira mission mo annabi sallllahu alayhi wa sallam tottano o ko julɓe gaddana mission mo Seydina Cheikh Tidiane radiallahu anhu totta o maqama ahmadiya mouhammadiya saktude dine Mouhammad e Ahmadou o
julɓe tijaniyankoɓe gaddana Allah kanko oɗo mawɗo emin jooɗi emin jawta o wi mi limbi wamna o wi hande oɗo sadi abdoul moutalib tijani o wi min ɗo ɗo jooɗimi min mi anda julɗo mi anda kefeero ɗo ɗo gonmi hakkillam woni tan ko tagore Allah nde fof yo Allah ɓeydi mumen yumede Allahu akbar andi on kam diwi wonde tijani e ke mo wona tijani ete kadi mami haalani mo wona tijani ke ala e aduna hen ha ala yala ko labbi kewdi kanji fof no ɗi potiri ko ɗi almuɓe Cheikh Tidiane kanko lomte aɗa andi ngeɗo nangue hande holno pamrata tan no ɓuuri ɓadade hande ngeɗo nangue Sénégal parti ji no poti wi ɗi keewi nde Abdoul Moutalib woni ɗo Abdou Diouf nde Abdoulaye Wade nde woni ɗo nde parti ji no poti nde Abdou Diouf woni ɗo nde ko noon nde Senghor woni ɗo nde ko noon kamɓe fof koɓe lamɓe kono so neɗɗo wi hande ene wona e Sénégal wonani e jimani makkina gasa ala yata ko ni tan wayi ni tan wayi président goto tan koyɗe makko ɗiɗi kay maqama ahmadiya e maqama mouhammadiya ko Cheikh Abdoul Moutalib fawi hen Allahu akbar e tijaniyankoɓe Allahu akbar o neli min ziyara ceerno Bachir Muntaka min jeehi toon Louga jaadiɗo amen almami o nde yetti wi ceerno Bachir ceerno minen de ko seydina neli min o wi yomin mbi Cheikh Tijani ma ena salmina Cheikh Oumar mum ceerno Bachir wimo on wawi wiide hen ko ɓuuri ɗum hen goram kala nde Allah hoddiri o waɗi koyngal omo ara oɗo ceerno Madana Muntaga Ahmad Muntaga Cheikh Oumar oɗo jaɓɓoytomo avion yaltiniramo salle de d'honneur ɓeɗo mawɓe koɓe dariɓe lang galle Cheikh Oumar koko dari lang jaatigagu ceerno Cheikh Nourou Cheikh Oumar wonno jaatigue aduna o woni jaatigue lahara o indépendant koye juuɗe makko ɗum woni kanko woni jaatigue aduna o kanko woni jaatigue lahara o Cheikh Tidiani zamanu mo Sarif Mouhamadoul Habib e Seydi e bamum Sarif Bun Amar nde ɓe garata ɗo kanko woni jaatigue kanko ceerno Cheikh Nourou Cheikh Oumar mbimi kanko woni jaatigue aduna o Cheikh Oumar kanko woni jaatigue lahara o kanko bismiɗo annabi sallah sallam kanko bismiɗo kañum wonno jaatigue kañum lomtinimo jaatigagal kanko bismiɗo degol kanko bismiɗo degol ɗum woni aduna o e lahara o Allahu akbar ɗum noon ɗum ceerno Madana Muntaka ena lomtani en e gon felo ena dari ena dadi hol almudo goɗɗo ko heddi kadi alhamdoulillahi ala galle e nder leydi he ndi gandumi wona Sénégal wona Mauritanie wona Guinée wona Gambie mo ɓirraki galle o ardani e galle he ko yankinare mabɓe e lesɗinare mabɓe e salade fondude koye mabɓe e koye almuɓe mabɓe e ɓesguli mabɓe haɗi waɗi ɗum wirnade eyyi ɗum ɗo joni sonno ko mawɗo goto caama tottuno tan walla baɗono am e aɗa andi yimɓe fof gandat kono noon nde wonno Allah eɗen gandi ko Allah jeeyi foof ala fof ne dokkuɗamo jungo e kadi ɗo woni fof mon ɗon non e li siddati zuhuri khafa'u saabu sattude feeñde ko ɗum waɗi ɗum wirnade min noon ɗo min mi ari galle won sillu mo jiirumi Sarif mbaɗi tinɗa hoore ko jubbanɗami hen par ce que mi yimo kanko omo deeƴi tan omo deeƴi ko co yimɓe ko mbawi ɗon heewde ni fof eno kanko mon tan deeƴi nden deeƴere kam tan no deeƴita hakkude yimɓe ni tan ko ɗum woni nden deeƴere woni ko fulɓe mbiyata so maayo heewi deeƴat so maayo heewi liɗɗi yo deeƴo famɓe liɗɗi yo deeƴ barigal so heewi saɗa puusa ɗum dille ngala ala jomum wawa dillude so dilli tampinto mawɗo men sayi Serigne Abdoul Aziz Dabakhi kaddaɗon ko hojomaji joyyi Serigne Abdoul Aziz Dabakhi o wi neɗɗo wiyama an woni mawɗo amen ɗo ceerno ɗaha an woni mawɗo amen ɗo saɓe gaari kamɓe fof ɓe ndira Serigne bi fofode ko an o wi joni sa watti hen mawnikinare a mettat rondade ɗum woni deeƴere nde jiiɗa nde ɓe ndeña kadi ko ɗum ko jangde ay an no jiiruɗamo ni ɗum woni ko feeñe ma e needi peññi e ma ha jiɗɗa feññide tijaniya kadi en gayni yewtere nde presque heddi hen ko hojomaji joyyi mami haala ɗo noon ko meeɗani haalde sababude ero yonti haaldemi ɗum ɓoyi arde moon kono wonko mbaddumi Sarif Mouhamadoul Habib haala ɗum hannde taw koye kalami koye télé yimɓe fof keɗo
on saha kon cuhlel babam ne toyimi o mari daabi odeji tigi heɗo karam non kono feewi heɗi babam ne toyimi ene woni nder dantale kanko jooɗi piliyano o waɗi ni o gila cuhlel tongile o ara woni min garmi o joƴinimi e koyɗe makko o ɓooli ɓandu ha laaɓi ter ɓandu ndu fof windi hen alhamdulillah ko Cheikh Tidiane Sharif radiallahu Allah mon seedi min mbaddi ɗum addi mi haalde ɗum noon ko yonti haalde kadi ko wurtime mon ko min mbaɗa andi ɗum won dalil gonɗo ɗon mi wawa yobde mo kono mbaɗami koyɗe tan toujours banggue keydi mo min artirde hen en calmini noon mo ganduɗa hoorema wiyete ko Babacar nan tottogal ɗo Babacar Ba e Amadou Dioɓen eɗen gandi kamɓe foof ne wonde oɗo mo ganduɗa hoorema wiyete ko Cheikh ceerno Cheikh Tidiani Sall nan toon e galle he salminama ceerno Ibrahima kadimne salminama no hannirta daari ene wonde kadi jim sohna nan toon salminama tigui rigui juurama duwanama ñagama duwaw e yafuya e dendagal galle o foof salminama juurama kadi kala gonɗo toon e galle he ɗo wawi wonde ene woni foof Hadja Mariame Ball kadimne yo Allah jurmo yafomo duwanoma duwanama yo Allah jurmo yafomo harnamo aljanna yo malikaji ɗumen kette makko sen mbi eɗen lima wonɓe galle Sérif ɓe en gaynata kamɓe foof ɓe calminama ɓe juurama ɓe duwanama kadi ko wona ɗum ko oɗo banggue mo keedmi o kala programme mo galle Cheikh Tidiane dañi e Sérif Cheikhna dañi mbaɗa ɗo mbaɗa jooɗi jonde mon mbaɗa daari darde mon wona ene toɓa wona ene wuuli wona ene jangi kala no ɗum nawta on ne yaade mon kala ko mbawɗen gollude kadi yaltine e Pindi TV min ñaagui on duwaw noon ɗum noon ceerno yewtande gasi Allah ɓeɗa wawi waynade alhamdulillahi rabbil alamin Thiam min ñaagono Allah moƴƴere no gardiɗo Pindi TV directeur e dendagal technicien ji annene yo Allah timmin anniye maɗa amin Allah saabu hande leydi ndi eɗen cohli hande hakkillaji moƴƴi no wonno neɗɗo alay saago ma jogo ñemborgal ko wiyete référence ko kono noon alhamdoulillahi eɗen gandi eɗe jogui mawɓe moƴƴuɓe muñɓe liggiɓe alhamdoulillahi aɗa woni e feññinde golle mabɓe ɗum noon ko gartam e leydi ndi ɗum noon an aɗa jogui gueɗal manggal e leydi Sénégal mission mo jaharta inchallah yo Allah hokke moƴƴere nde yoɓma ɗum guila e aduna saabu ɗum ɗo vraiment ko yiilete e leydi ndi hande jaam e kawral e développement fof aɗane feññina saabu goto e mabɓe fof woodi ko jiimi ko heewi woodi ko nafi ko heewi woodi ko nawri leydi ndi woodi ko nawri aduna donc sa woni e feññinde alhamdoulillahi rabbi alamin mono fof daña yebde daña hettade daña janngude heen alhamdoulillahi rabbi alamin noon aɗa duwani jaafo noon eɗen jiiɗi haalde kadi hande e leydi ndi ko wiyete men nana sukaaɓe hande ene mbiye patriote e alhamdulillah patriote noon ene jeeya e patriote tigi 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 waduno Chérif Abdoul Moutalib ni yidande leydi ndi jaam kala nde juula waktuji fof ene duwe kono ene woni patriote tigi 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 jaafoɗon ɗon seeɗa émission gasi ko gasa o laaɓi noon alhamdoulillahi rabbil alamin nde o namda président waɗimo recevoir président Mourtani namdimo hol yidde ma an hande on saaha ene miijo omo yiilo oto omo yiilo galle ko khalifa kesso o wi yiddam tan ko hakkunde Sénégal e Mauritanie yo accord de paix won toon kanko Chérif Abdoul Moutalib noon yo yimɓe nganndu kanko woni sababu accord de paix hakkunde Mauritanie événement banno toon kanko woni sababu muɗum ɗum alhamdoulillahi rabbil alamin ko ɗum woni patriote yo Allah hokku inchallah jeunesse o famde ɗum ɗum fof inchallah taala dara andu jaam tan woni ko nawrata leydi yesso a jarama ceerno Alpha ko gasi ha laaɓi ko yettude Allah tan e duwanadema e ngoɗo felo ɗum ɗo ko kalɗa ɗo ko joni e ɗum mi andano ko ɗum kalɗa kono min ene jaknomi hol sababu aɗa wurta tan e teddidde oɗo galle min gandi galle o noon onon julɓe heɗotoɓe mi keɗoɗon mi haalani on ɗo oɗo ha ko omon tan nodda hol Sharif Mouhamadoul Habib hol Sharif Abdoul Moutalib Tijani ɗum kam andini en hankadi mawɗo ko anda ɓeydene mi haalani ɗo ceerno Bachir mi haalani ɗo ceerno Madana Mountaga ɓe ko dariɓe tan e galle o daro onon heddiɓe tuggandema président men Macky fulɓe mbaɗi ero on ha e jagorɗe Amadou Ba en Abdoulaye onon fof gaare daroɗe galle ko galle men barke o heddo e men ɗum tan addiɓe ɗo
bandiraɓe gasi haalaɓi cer kono noon so yi kalna sari mi waddini sari Mouhamadoul Habib ko wona ɗum ko Allah jarama on jarama yewtere mo wiyetede bitten sernaɓe men waɗi taɓal manggal yeehi ha Pikine addiɗo ɓeɗo jeeɓal ɗiɗo jooɗiɓe jungom nan ko ceerno Abdoulahi Ba ko almami galle o jawi galle o oga banggue ko ceerno men musidɗo men ceerno Alfali ummi ko gollere yewtanno on ko musidɗo moɗon ɗaha cam henno e karallagal ngal no hannirtidani ko Alaji Djiby Dieng jeeko kañƴe kanniraji bandiraɓe yo Allah hokkani yiide altine goɗɗo garowo e yewtere meɗen wiyetende bitten sana men taw koye façon goɗɗo Allah jarama on jarama KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma